Columbus, Ohio. Geddaɗo heɓi noddago téléphone ummorade goto e funeɓe makko ono Mayram Ba. Oɗo wimo yo nodditmo ko ɓuuri yawde yaccade. Geddaɗo namdimo beele ko jaam. On wi ko jaam ɓolo, kono ɓernde geddaɗo ronki dejje. Hono hojom o heefi kartal ngal $5 o nodditi Mayram. Wonno ko beetawe hedde waktuji 11 geddaɗo ne jooɗi ne huufi jeygu mum to jeere wiyetende Market Town wonde hirnangue wuro Columbus ngo. Taabal ngal o huufi ngal ne heewi dak marchandise kono fof faati ko e comci ko wayno jiinuji kame kappuji ko ɗum ɗo woni ko o hollirta dow kono ko sidiji o yeyata e suunde. Geddaɗo ummima Sydney ma won joni hitande e lebbi 8 o arti e Columbus o naati e njulagu sidiji. Njulagu nguɗo noon ina heewi kalis kono ko noon kadi ngu wayi hewde riskuji sabu koko haɗa. So neɗɗo naggama hen ina wawi sokede fawe kalis kewɗo walla ni kayitaji mum bonne so tawi jomum no joguino kayitaji. Ɗum fo e wade noon geddaɗo naati hen mo wiya e ɓernde makko mo riskani hay hunde heɓata hay hunde yantude e njulagu ngu. Geddaɗo waddi jungo e fandu ceddo dia kam e garba guet ngam wadde weccet e neldude kalis Afrique. Ɓeɗo ɗiɗo kaldi ko e commerce aji ɗiɗi mawɗi to jeere Aslem Dakar. Ɓe keɓat kalis jiɗɗo neldude ɓe nodda ɓen téléphone caggal ɗum ɓe dokka ɗumen inde e yettode nelduɗo o e neldaɗo o eno kalis o foti e sefa jomum arana ko yaawi. Hay ɗum ɗo kadi ko riski mawɗo ngati no commerce aji ɗi keɓirta kalisaji mumen ɗi ko caɗele. Ɓeydade ɗum ɗo kadi geddaɗo ina jogui kilin. Ɗum ɗo firti ko omo jogui galleji liggorɗi 3 ɗi o fittanta jomumen bureauji mumen. Wona kanko o hoore makko fittata galleji ɗi foof ala o ƴefti ko yimɓe makko heeriɓe na pittanamo galleji ɗi omo yoɓa ɗumen kono ko yoɓata ɓe ko ina woɗɗodiri no feewi ako ɓen poti yoɓede ko. So ɓen gullitima o wiyaɓe take it or leave it, bawɗo yo liggo mo wawa yo ɗaccu, ala ni belnari. Ko rabɓiɗe haala ko tan geddaɗo watti hebde e yontere wotere ko modu goto e kuuɓal wawa hebde e lebbi 2 walla ni 3. ɓe o hoddi Westside ɓe batti wiide yo taw kalis makko ardani. Konteji banque makko ɗi foof keewi dak kalis. Business makko ina marsa no hannirta ni. Lollugol télécentre kam e cyber café funeɓe makko ɓe ala foof ɗo heddi e nder Fouta. Yimɓe heɓe batti ummade guure goɗɗe na ngara na kutoro internet cyber café funeɓe makko ɓe yo taw kalis makko ardani. Haala Pulaar ina mbiya kalis ko koɗo kangaɗo mo anda ɗo jippoto kono geddaɗo jaɓani kaɗo haala kanko omo jogiti wonde so tawi won ɓe kalis mumen woni koɗo kangaɗo wona mo makko o no woɗɗi wonde koɗo kangaɗo mo makko o no wondi tigui rigui e hakkille mum timmuɗo mo makko o ko liggaɗo ko barñanaɗo tampanaɗo pewjanaɗo eɓɓanaɗo dewnaɗo lawol. Nden noon so kalis makko o heewi ina haani kala liggiɗo kalis no foti liggorade ɗum ni sikke ala dañat mo dañani foof ko e mum woni. Geddaɗo ñallinta wallinta omona bang yo bang o ɗanotako ko ɓuuri waktuji 4. Kala business peñƴo e Columbus taw ko business mo ganduɗa ɗanniyankoɓe ɓe ina mbawi wadde ɗum so ardaki hen o heedata hen caggal. Hay to banggue bitikaji ko fati e ñamde o naati hen o dañi hen pecce ko nonne o natiri e business campagne ji téléphone aji pewnoji carte taw
tindinoje ɗe koye pular engele e farayse ɗo kadi kalis na naata no hannirta ni o tolnima hande e heewde kalis ha o sikki hankadi o wonta wasde omo fiɓi wonde ƴoƴre makko feere makko kam e jawdi makko keeɓi hande ɗo hay goto wawantamo hay hunde omo gonɗini hande kala ko belli o heɓat kala mo sippiri o liɓat kala mo dogdi o daɗat e dabɓa Allah ko lamɗo tan kanko ko jontaɗo e yidde hollirde doole makko dañal makko e mbawka makko geddaɗo eggi o ƴefti kanko tan goto hoɗorde makko bange hono appartement mo cuuɗi tati e yewtirdu o suuɗi hoɗorde nde ha yooɗi gila e photoyaji e leece ha heeɓi téléji e radioji omo yoɓa hen ma won $800 ɗum ɗo jiidani e gueɗe goɗɗe ɗe o yoɓata kala lewru foof ina hawra $1,600 eko fayi o soodi oto mo mande dojje o natti defde o ñamoyta tan koto ñamirɗe hen sahaji tiiɗɗe no fewi bayɗe no Bob Evans Arby's Chicken Capital USA e ko nandi hen so mo heeñi o ñamoya McDonald's walla Subway geddaɗo watti wiide so neɗɗo hoddi e moduji ɗi yarata yeeso omo jaggi wonde ɓeeɗo gona ɓamtotoɓe gati ala koɓe kirodiri so wona resde rewɓe ha keewa made tersuji dogde caggal kayitaji e ɓuura tekkude manda o yi e mabɓe boom resoɓe ha rewɓe nayo tawno jooɗi duuɓi kewɗi jiyani jomumen so wona tan ɗo téléphone haaɗi geddaɗo watti noddirde dewle moduji ɗi ko dewle téléphone ndaw ko hawni aɓe kewi ni resde debbo taw ɓe ganda jomum ɓe meeɗa yiide jomum so wona e natal walla e bande vidéo maggoji walla kewuji soɓe jii debbo e natal walla vidéo na ñanti ha yooɗi tan ɓe namdo tonggol téléphone mum caggal ɗum ɓe nodda jomum e dow ɗum ɓe namno so tawi omo resa so o resaka ɓe ƴama e dow ɗum ɓe kumana ko leelaɗi heddo noon balɗe 2 e 3 foof ɓe nodda jomum e téléphone lewru foof ɓe nelda jomum manda ko noon ɓe gorata ɓe keppata ɓe kaɓata ɓe kotata on ne arata ndaw ko hawni so dewle téléphone so geddaɗo miijimo ɗum ɗo tan jalaɓe geddaɗo berima o waɗi ko haaloɓe pulaar mbiyata ko daña bero wasa bandino geddaɗo heeɓi bangue mum teeli o natti jogade haaju no feewi e tulde malenaɓe ɓe joni o natti hayyade batu wuuro mabɓe gati kala nde o tawtora batu o heewi ko dugdede nde o tawtora foof o wiyata ko ala e sago miijo makko ngo jaaɓe rewe siine o wi kamɓe ɓe piyata ko $10 lewru foof kanko ko 50 lewru foof nden noon miijoji mabɓe potani fondede yantude hen omo jogiti wonde kamɓe ɓe ngala gandal ɓe ngala pinal mo ala gandal ala pinal miijoji mum kewi wonde ko ñawɗi bof ɓen ne kewno jabademo ɓe mbiyamo mo wawnuma ko piyata ko o jaabo o wiya hay goto kono mbaɗirmi noon tan ko beele ma kesmen o yaw hewde kalis e dow ɗum mbawen wadde hunde mantinide to wuuro men ko yaawi ɓen mbiyamo yaarude seese hatta yettoyade o wiya yettoyade law ɓuuri leltude e laawol ɓen duttamo konngol mbiya leltude e laawol ɓuuri wasde yettoyade to faano so ɓooyino tan geddaɗo hewno ko segde o gedda o yalta batu gasani ɓe gaccamo ɓe jokka e batu mabɓe geddaɗo jooɗo kadi fodde lebbi ko alda e tawtorede batu ɓe tinata tan kadi ha o arta batu o ɓeyda kadi jungo o watti joni fiide $100 kala lewru kono ha joni o ronki foldeɓe e miijoji ɗi o addata ɗi o wattidi ñagadeɓe ko wattude badde galle makko ko toon ɓuuri yajde ko goto e galle makko te kala koɓe cohli to banggue kaɓirɗe
ma o tottuɓe ko alda e caɗele. E dow ɗum ɓe pecci ɓe jaɓi, ɓe jaɓani jaɓɓe ɓe mbatti batoyde galle makko, ina jeeya e mabɓe oustage Doro Ceerno e woɓɓe saliɓe ɓe ɓurɓe hewde e mabɓe ko sukaɓe wonɓe East Side ɓe mbatti neldude piye mumen ko alda e tawtorede batu. Ɓeɗo pooɗani tan ko yo batu waɗe no waɗateno lewru woturu bate West Side wondu ndu East Side. Ina jeeya e ɓeɗo sakkitiɓe baɗum Salif Sy goto biyeteɗo Yero mo ganduɗa meeɗa wawrude e geddaɗo hay saaha goto. On ne heewi wiide wonde geddaɗo yeyata ko doole faaro murtede bewre mawnikinaare kam e rewandere. O wi geddaɗo ɓurani kaw makko jawdi walla doole, omo foti artirde jabbere makko. Geddaɗo nodditi Mayram, oɗo wimo ko Kumba sohlunomo. Geddaɗo noddi Kumba e téléphone mum, oɗo na haala na waya na wiya geddaɗo miñam min deemi hoyi. O wi ko woni ko ka haala woni. Geddaɗo namdi wondude e ɓamtude dande e hollude bettere mum. O wi so wona Salif Sy. O wi Salif Sy ko Salif Sy waɗma? O wi kanko de geddaɗo miñam omo jogori suutude ɗo étage, o tiima e dow amen, o huccita e taroɗɗe amen, o suurta suturu amen, so amen kuwa o yeeɓa amen, so amen coofa o ndaara amen, so amen looto o yurno gaɗaji amen. Kaɗo haala haɓnima no feewi e geddaɗo ka battini e dow makko sanne, ɓernde ɓamimo o namdi e secret. Wi mati ko ka gaddedaɗe hol kanko holmade étage e leegal hirnangue. O wi ko Rugui Sy o mahanta. Aɗa andi Rugui kay ko minen koddi. O wi mbeɗa andimo kay. O wi ko on de addi bone. O wi Salif Sy ko ɗon woni. O wi ala kono kaaƴe Simon jamɗe e jaarindi fof ari ko ɓaawa janngo aljumaɓe puɗɗoto. Ko nden woni diidgo ko bettuɗo min minen fof hay goto e amin tinano. E yolde hakkunde nde geddaɗo natani deññude ɓernde banum debbo e étage rokkude ɗum feere. O wi joni aɗa andi no mbatten, waɗa feere hande jamma jaha to dendagal galleji leegal hirnangue mami nelde kalis janggo yaadu e funeɓam ɓe mbiye yimɓe ɓe so étage mahama toon ɓe gonta suurade ñande aljuma onon fof jalte subaka law daroyo ɗon damal galle Rugui en kaɗon masoŋeɓe fuɗɗade mami noddid jamma o kuppi. Nden geddaɗo kuppi téléphone ɗon e ɗon o noddi Ndey Ndiaye o haalani ɗum kabaru o wi yo on wallumo kadi e ceerno Ousmane Diallo. Ndey Ndiaye wimo yo noddi caggal waktu. Nden o nodditi Ndey Ndiaye wimo haalani haala ka ceerno Ousmane. O wi on wimo yo ɓernde makko deeƴ, so Allah jaaɓi jaabima, so ittani ko sattuno étage mahetaki toon hande jamma ma o waal wirdude ha weeta. Nden o gasni haaldude e Ndey Ndiaye, gedda noddi sous-préfet tawtoranoɗo udditgol cyber café makko o haalani on haala ka. On wimo tini gati Kumba arino toon, kono o ɓeydi hen wonde Salif Sy ina jogui hakke maade étage mum e galle mum walla e galle miñum. Ɗum ɗo ala ko neɗɗo wawi hen, wona hay gouverneur walla préfet, ala ko haali sous-préfet. Geddaɗo namdi so haare waɗi noon, on wimo so haare waɗi ko gadduɗo haare nde defoto dendagal ko wawi yaltude hen e caɗele. Nde anduno wonde sous-préfet o jaɓani hujje Kumba o, geddaɗo eti iwrudemo to banggue kalis. O fotani sous-préfet o neldude ɗum kalis jonɗo seeɗa ko ɓuuri yawde, beele kala ko on wawi wadde yo tinno o haɗa étage o mahede. So étage o ɓamtima ko gacce mawɗe no feewi wonandemo. Sous-préfet o fodanimo ballal kono haalani hay batte ko faati étage o walla ala. Kumba Diaw to banggue mum yeehi leegal hirnangue fof no woruno, o yiidi e sukaɓe leegal ɓe, rewɓe leegal ɓe, kam e mawɓe leegal ɓe fof ko nonne o yindiri e ceerno, nonne kadi o yindiri e ceerno Demba Thiam
jamma jasalare no jofi nasande kala mo sikki ina fota wawde walludemo Kumba yiidi e mum woodi ko fodani ɗum joni ala ko heddi so wona ɓe keɓa neldal geddaɗo weeti woni nasande geddaɗo neldi nde jaay 50 ujunere wonande ceerno Ousmane Diallo nde jaay wimo ɗum famɗi geddaɗo wi so hunde nde moƴƴi ma o nelditmo goɗɗum ko noonne o neldi Kumba million CFA o wi ko sous-préfet o jeeyi temedere ko heddi ko yo joguitu joni omo no fada subaka mawde legal hirnange tulde male weeti mawde heddi waktuji jeeɗiɗi subaka Kumba Diaw e sukaɓe mum Banel Diaw e sukaɓe mum yantude e funeɓe geddaɗo e sukaɓe hewɓe legal hirnange kawri galle geddaɗo en kamɓe foof ɓe dabɓitima lawol gotol ɓe daaro yima damal galle rugi si en ɓeene jogui cabbi ɓeye unude heddiɓe jasiji gulali keewi damal galle ɓen rugi e sukaɓe mum nanirani ɗum ɗo jaam ɗoɓe jooɗino aɓe kaccito kamɓe e maçonneɓe mabɓe tan ha ɓe nani gulali damal galle mabɓe ɓinguel rugi gorel yalti gam ƴeewoyde ko kewi guel natti galle angel doga angel fawi juuɗe e hoore angel wulla angel wiya way heege yo nene ɓe gari warde en rugi ɗo jooɗino giddi o wulli holɓen ande e haali musiba o yalti o fayi to diɗɗal ngal omo moyla nden o foti e maggal o inni Allah o dortini bismillahi jaam ko o bone woni o yecciti o ewni maçonneɓe makko moodu indilen peeluji e pikkuji Kumba Diaw o darino e yeeso yimɓe jaabi wondude e wullude e dande mawde bone kay ko an addi ko an de woni bone rugi jaabaki o haɓɓiti misor makko o natani haɓɓude ɗum e dadorde yimɓe wonnoɓe nder galle ɓe foof jalti lawol gotol maçonneɓe jaltidi e peeluji e pikkuji ina namdo ko kewi rugi refti e namdal mum garanal mbimi ko o bone woni Kumba jaabi wondude kañumne e haɓɓidde misor mum ina dato mbimi ko étage mahetake ɗo wona hande wona jangone kay rugi foɓɓi kelle wulli yaadini hen la ilaha illallah aɗa wawi hadde min made étage an de a murti an de a bewi ko an ŋaaɓi aɗa wawi hadde salif mawnam made étage ko an de haalata kecce Kumba ne haaki nde mayɗo kecco dañe ɗo hande étage laakara rugi ɓiini ŋooɓi wulli kadi ko minen nde mahata étage ha yaha dow asman caggal ɗum min kaɓa toon min keɓa toon min porta koyɗe min jiima e dow mon elle konguɗe ha yaha dow asman e min jiima e dow mon ɗi koko ɓeydi lawde Kumba o wi so on jeehi dow de ko toon keddoto ɗon so on jiimi e dow amen de on gonta jimde e dow bani adama mbimi étage laakara wi hande de min jiima e dow mon so on gañi jimede on mahat étage ko onon de goni haasideji wona ko ɗum haalte e miskino hanki ɗo tan so toɓino mbalonno ɗon ko jamma cofel e kalu mbam ha Allah o weeta hande mbiyon oɗon kuwa e dow yimɓe ɓe on mahata on ɗaccata mahoɓe maha on wimo hanki ɓenni hanki yewti hanki wonta artude hande min kuwa e dow mon hande de min timpo e dow mon Kumba e rugi goni e duudodirde no ƴettodira no kuɗodira ina jennodira ko gasata yimɓe leegal ngal fof toɓi joori e yolde hakkunde won e yimɓe keedi hakkunde mabɓe kadi ɓe memodirde e felɓodirde goto e mabɓe fof no wullira banggue yimɓe mabɓe no gullira banggue leegal hirnange haaɗi wi rok gulali e luukali ƴettoje e kuddi geddaɗo rumti fayi to liggirde comci mum ina wiya no boy ƴeftu taxi am busy omo ɓorno comci makko omo haala elle kucciɗɗo e sanda o woni e miijade omo fela neɗɗo ummoɗo e Columbus ha New York sibu tertoyade
oɗo sanda anda ko kewi omo wawi yobde mi time mo perdanmi o mbata o anda time is money. Kala basɗo tamum wasi ko kalis mum no sanda ƴeftu taxi no sanda ƴettu taxi paya Brooklyn. Saɗa yiɗi arde gay ƴeftu bisuji Greyhound look o ɗaccani hay min andani ko jaboto momi o rokkani hay phone number goto ɗum ko hafere makko noon. Gueɗɗaɗo gasni ɓornade comci mum o ƴefti portable makko o waɗi e jiifa o belli coktirɗe werla makko ina fawino e hoore leeso o miiji noddidde nde jaay o hoyni montor ina liggino e ɓalal ina hucciti bec e laawol leeso makko. Waktuji ɗiɗi caggal feccere ñalawma pawɗi hojomaji 26 joni o hayti noddidde on o yalti o huɓɓi werla makko o fayi McDonald ngam wottoyade. Weeti woni hoore biir hedde waktuji 9 subaka nde jayi nodditi geddaɗo o wonano e ɓoggol ngol hay leƴƴande 20 timmuɗi o kuppi geddaɗo to joɗino ina huufi tabal mum suwa taw yeyde hay hunde natani wadde ɓerɗe ɗiɗi noddidde nde jayi joni walla fadde ha ɓooya. O felliti noddidde on joni wondude e peloje ɗe gasata o miijo nde jayi haalat tan ko kecce mbeɗa andi o yiɗi kadi ko kalis. Min noon mi wona machine kalis mami haalanmo ɗum hande ha o nana mami haalanmo gonga. Gasnudemo miijade tan e yaltindemo portable makko woni gotum geddaɗo udditi portable o yaltini kartal kesal o woni e hefde ɗo hefanno tan ha client goto ɓalejo Amérique najo salminimo hi brother. Geddaɗo salmiti hi brother. ɓalejo o namdimo so omo jogi CDji you've got movies. Geddaɗo ƴeewimo ha ɓooyi deƴƴi jabaki o sikkiti o woni e ƴewde on gila dow ha less on ko njool ɓutto naawo omo haɓɓi misor e hoore on waɗi kotunel e nofru ñamru omo yorni tuuba jean ha heɓi buhe ha ko ɓuri hewde e cakkal makko ina yalti boowal tuubana yaaji elle caaya on futtinimo gite wulli e dow makko wimo kañum wona alkaati. Hey brother, I am not a cop. Geddaɗo wimo na andi caggal ɗum o ɗaɓɓiri on yo fad. Yeah, okay, I know, wait a minute. On wimo yo heño ngati kañum ko keñiɗo. Hurry up man, I'm busy. Geddaɗo joɗoyi lestabal nden o ummima o ummodi e jukkere CDji o holli on wi wow wondude e ngabde hunuko Allah e weltade. Geddaɗo yeeyimo CDji 5 hen goto ko Malcolm X keddiɗi ɗi foof ko hakkude gomsodiral tan e pellodiral hen CD foof o yeeyimo ɗum ko $6 te hen goto foof o somori ɗum ko $3 hen sahaji boom ko dollar e feccere o sodata kala CD goto ko client makko goto sinwa gonɗo to Broadway New York. Geddaɗo nattini CDji mum keddinoɗi ɗi o siftori haala garba ko fati e jeygol CDji on winoma ko yo ɗaccu jeygu ngu hankadi haadi o fuɗɗima yaajeede to banggue julago walla ni o watta somoyade o tottiro o wasa yeyde e tabal makko gati so nanggama hen gueɗe makko kewɗe bonat. Garba meeɗi dañde hen caɗele wonno ko e wuuro woto wiyetengo Philadelphia ko ɗum yaltinimo jeere subaka goto hedde feccere ñalawma garba ina hufno tabal mum sara werla mum e nder bedda goto jaajƴo downtown hakkude wuuro. ɓalejo goto ari namdimo CDji garba sikkitaki boom nde tawno ala sodannoɓe e makko so wona ɓaleɓe Amérique naaɓe. Garba waɗani ni ɓerɗe ɗiɗi o yaltini CDji kewɗi o holli ɓalejo oɗo soodi hen 3 hen goto foof $10 o tottimo kayitol gotol ngol 20 e gongol ngol 10 wonani hojomaji 11. ɓalejo arti ina reggodiri e alphaji ɗiɗi tubakoɓe nden ɓe darima e sara makko goto e alphaji ɗi namnimo so omo jogui CDji. Garba wi ala gati o heptiniɓe hay sinno ɓe ɓornaki comci alkateɓe. ɓalejo connoɗo e makko wi beele ko gasnuɗo
Garba Jabi wi meeɗa jogade siidiji. Ɓaleejo yaltini siidiji tati ɗi o yeynomo ɗi hollimo wimo ko kanko yeynomo ɗi ko ɓooyani hay seeɗa. Garba yeddi ha dari e nangue e dow ɗum o wi kanko o meeɗa yiide ɓaleejo o e gurdam makko saka yeydemo siidiji ɗi. Alpha goɗɗo o yaltini carnet e kartal e jiifa mum o holli Garba o wimo minen komin policiaɓe FBI nde ɗo tonggode konde ɗerewol nogas ngol o tottunoma nde ɗone konde sappo ngol joni yaltin ɗereji ɗi joguiɗa ɗi foof somin tawani hen ɗeɗo tonggode min gaccuma. Garba deƴƴi yungini o ƴuri hoore o andi tigui wonde o loggima e guese jamala FBI ko ɗon tan ɓe kettini juuɗe makko caggal ɓe kaɓɓimo ha o ɓiiki ɓe degginimo ɓe nannimo e werla mabɓe kanko e siidiji makko foof no bone ɓeydorto hay goto mo andi sawndanokimo ɗon sako o resda ɗum werla makko o ɗacci ɗon werla o ina waɗi marchandise makko goɗɗo deke ɓe pokkiti tan ɓaleɓe Amérique naaɓe ina gonno ɗon dajjiti werla o jaadi hen. Gila Garba haalanimo ko kewno e dow mum ko geddaɗo watti rentade no fewi omo wiya e ɓernde makko ɓe Amérique ji ko huuɗaɓe Allah mo renakiɓe foof yalta jeere. Ñande hen jamma geddaɗo nodditani nde jaay e janggo e mum on nodditimo kadi ngol ɗo lawol geddaɗo nodditimo wimo haɗimi noddiddema guila hecci hanki komi batnoɗo bisi nde jaay natani feldemo wi ey kaw mas woto wat ka bannoɗo bisi ha a wawa noddiddemi te a anda ko mbiyannomami. O wi ko mbiyatami so wona yomi neldu kalis ndeɗo windande kay ko ɗiggude wona noon. Geddaɗo artir jabbere on wimo geddaɗo artir jabbere ma nde jabberam hay nokku tan yahani onon on jahani. Ceerno Ousmane o wi woto yettin I'm fed up with Ceerno fok aɗa andi ko kantumami mi tampi mi haaɓi. Geddaɗo heɗo ko min non ko an heɗoto mara cikkuɗa ko Ceerno Ousmane halfimi. Ceerno Ousmane ɗo Ceerno Ousmane ɗa Ceerno Ousmane I'm fed up with you fucking Ceerno okay. Geddaɗo no waɗa ya garta e nder yewtirdu mum o wonno ko e heblade ƴewtoyade goto e galleji makko ɗi o fittata ɗi e ɗi o waɗi e juuɗe woɓɓe ɗi e dow ɗum nde ja yiɗi wajademo wi geddaɗo min de komi nelaɗo tan te aɗa andi ko min wadduno on. O wi joni noon sa waddi min noon o wima ya neldumo ko ka mi neldani hay dime ko yiɗi foof yo won. Geddaɗo bultoñ neɗɗo renat konngol mum o wi no poɗɗa wiide ko neɗɗo renat intérêt mum an boom wonko ganduɗa hen. On wimo min kay haydara tan mi anda hen mami haalan Ceerno Ousmane kala ko heɓma noon woto wi koko bettuma. Geddaɗo wi kecce ko wona Allah foof ko mere min hay goto e moon wawana kam hay ɓiɗɗum haram no foti million ngaji neldumi Ceerno ma o. It's all over now ɗum foof gasi hankadi a faami walla a famani jeehna tak. Nde jay wayli haala mum wi e dangel mangel eyyi sanda na salminma o wima ko janggo o diwata omo namdo beela a heeɓi message makko. Geddaɗo rumti fayi to liggirde comci mum ina wiya no boy ƴeftu taxi am busy. Omo ɓorno comci makko omo haala elle kucciɗɗo e sanda o woni e miijade omo fela neɗɗo ummoɗo e Columbus ha New York sibu tertoyade oɗo sanda anda ko kewi omo wawi yobdemi time mo perdanmi o mbata o anda time is money. Kala basɗo tamum wasi ko kalis mum no sanda ƴeftu taxi paya Brooklyn saɗa yiɗi arde gay ƴeftu bisuji Greyhound look
o ɗaccani hay min andani ko jaboto momi, o rokkani hay phone number goto, ɗum ko hafere makko noon. Gueɗɗaɗo gasni ɓornade comci mum, o ƴefti portable makko, o waɗi e jiifa, o belli coktirɗe werla makko ina fawino e hoore leeso. O miiji noddidde nde jaay, o hoyni montor ina liggino e ɓalal, ina hucciti bec e laawol leeso makko. Waktuji ɗiɗi caggal feccere ñalawma, pawɗi hojomaji 26 joni, o hayti noddidde on. O yalti, o huɓɓi werla makko, o fayi McDonald ngam wottoyade. Weeti woni hoore biir hedde waktuji 9 subaka, nde jayi nodditi geddaɗo o wonano e ɓoggol ngol hay leƴƴande 20 timmuɗi. O kuppi geddaɗo to joɗino ina huufi taabal mum, suwa taw yeyde hay hunde, natani wadde ɓerɗe ɗiɗi noddidde nde jayi joni walla fadde ha ɓooya. O felliti noddidde on joni wondude e peloje ɗe gasata. O miijo nde jayi haalat tan ko kecce, mbeɗa andi o yiɗi kadi ko kaalis. Min noon mi wona machine kaalis, mami haalanmo ɗum hande ha o nana, mami haalanmo gonga. Gasnudemo miijade tan e yaltindemo portable makko woni gotum. Geddaɗo udditi portable, o yaltini kartal kesal, o woni e hefde. ɗo hefanno tan ha client goto ɓalejo Amérique najo salminimo. Hi brother. Geddaɗo salmiti, hi brother. ɓalejo o namdimo so omo jogi CDji. You've got movies? Geddaɗo ƴeewimo ha ɓooyi, deƴƴi jabaki. O sikkiti o woni e ƴewde on gila dow ha less. On ko njool ɓutto naawo, omo haɓɓi misor e hoore, on waɗi kotunel e nofru ñamru, omo yorni tuuba jean ha heɓi buhe, ha ko ɓuri heewde e cakkal makko ina yalti boowal, tuuba na yaaji e leccaya. On futtinimo gite, wulli e dow makko, wimo kañum wona alkaati. Hey brother, I am not a cop. Geddaɗo wimo na andi, caggal ɗum o ɗaɓɓiri on yo fat. Yeah, okay, I know, wait a minute. On wimo yo heño, ngati kañum ko keñiɗo. Hurry up man, I'm busy. Geddaɗo joɗoyi lestabal, nden o ummima, o ummodi e jukkere CDji o holli on wi wow, wondude e ngabde hunuko, Allah e weltade. Geddaɗo yeeyimo CDji 5, hen goto ko Malcolm X, keddiɗi ɗi foof ko hakkude gomsodiral tan e pellodiral. Hen CD foof o yeeyimo ɗum ko $6, te hen goto foof o somori ɗum ko $3. hen sahaji boom ko dollar e feccere. O sodata kala CD goto ko client makko goto, sinwa gonɗo to Broadway, New York. Geddaɗo nattini CDji mum keddinoɗi ɗi, o siftori haala garba ko fati e jeygol CDji. On winoma ko yo ɗaccu jeygu ngu hankadi, haadi o fuɗɗima yaajeede to banggue julago, walla ni o watta somoyade, o tottiro o wasa yeyde e tabal makko, gati so nanggama hen gueɗe makko kewɗe bonat. Garba meeɗi dañde hen caɗele, wonno ko e wuuro woto wiyetengo Philadelphia. ko ɗum yaltinimo jeere. Subaka goto hedde feccere ñalawma, Garba ina hufno tabal mum, sara werla mum e nder bedda goto jaajƴo downtown hakkunde wuuro. ɓalejo goto ari namdimo CDji. Garba sikkitaki boom nde tawno ala sodannoɓe e makko so wona ɓaleɓe Amérique naaɓe. Garba waɗani ni ɓerɗe ɗiɗi, o yaltini CDji kewɗi, o holli ɓalejo oɗo soodi hen 3, hen goto foof $10. O tottimo kayitol gotol ngol 20 e gongol ngol 10, wonani hojomaji 11. ɓalejo arti ina reggodiri e alphaji ɗiɗi tubakoɓe, nden ɓe darima e sara makko. Goto e alphaji ɗi namnimo so omo jogui CDji. Garba wi ala, gati o heptiniɓe hay sinno ɓe ɓornaki comci alkateɓe. ɓalejo connoɗo e makko wi beele ko gasnuɗo. Garba jaabi wi meeɗa jogade CDji. ɓalejo yaltini CDji 3 ɗi o yeynomo ɗi, hollimo, wimo ko kanko yeynomo ɗi, ko ɓooyani hay seeɗa. Garba yeddi ha dari e nangue e dow ɗum, o wi kanko o meeɗa yiide ɓalejo o e gurdam makko saka yeydemo CDji ɗi. alpha goɗɗo o yaltini carnet e kartal e jiifa mum, o holli Garba, o wimo minen komin policiaɓe FBI,
nde ɗo tongode konde ɗerewol nogas ngol o tottunoma nde ɗone konde sappo ngol joni yaltin ɗereji ɗi joguiɗa ɗi fof somin tawani hen ɗeɗo tongode min gaccuma garbe deƴƴi yungini o ƴuri hoore o andi tigui wonde o loggima e guese jamala FBI ko ɗon tan ɓe kettini juuɗe makko caggal ɓe kaɓɓimo ha o ɓiiki ɓe degginimo ɓe nannimo e werla mabɓe kanko e siidiji makko foof no bone ɓeydorto hay goto mo andi sawndanokimo ɗon sako o resda ɗum werla makko o ɗacci ɗon werla o ina waɗi marchandise makko goɗɗo deke ɓe pokkiti tan ɓaleɓe Amérique naaɓe ina gonno ɗon dajjiti werla o jaadi hen gila Garba haalanimo ko kewno e dow mum ko geddaɗo watti rentade no fewi omo wiya e ɓernde makko ɓe Amérique ji ko huuɗaɓe Allah mo renakiɓe foof yalta jeere ñande hen jamma geddaɗo nodditani nde jaay e janggo e mum on nodditimo kadi ngol ɗo lawol geddaɗo nodditimo wimo haɗimi noddiddema guila hecci hanki komi batnoɗo bisi nde jaay natani feldemo wi ey kaw mas woto wat ka bannoɗo bisi ha a wawa noddiddemi te a anda ko mbiyannomami o wi ko mbiyatami so wona yomi neldu kalis ndeɗo windande kay ko ɗiggude wona noon geddaɗo artir jabbere on wimo geddaɗo artir jabbere ma nde jabberam hay nokku tan yahani onon on jahani ceerno Ousmane o wi woto yettin am fed up with ceerno fok aɗa andi ko kaltumami mi tampi mi haaɓi geddaɗo heɗo ko min non ko an heɗoto mara cikkuɗa ko ceerno Ousmane halfimi ceerno Ousmane ɗo ceerno Ousmane ɗa ceerno Ousmane I'm fed up with your fucking ceerno okay geddaɗo no waɗa ya garta e nder yewtirdu mum o wonno ko e heblade ƴewtoyade goto e galleji makko ɗi o fittata ɗi e ɗi o waɗi e juuɗe woɓɓe ɗi e dow ɗum nde ja yiiɗi wajademo wi geddaɗo min de komi nelaɗo tan te aɗa andi ko min wadduno on o wi joni noon sa waddi min noon o wima ya neldumo ko ka mi neldani hay dime ko yiɗi foof yo won geddaɗo bultoñ neɗɗo renat konngol mum o wi no poɗɗa wiide ko neɗɗo renat intérêt mum an boom wonko ganduɗa hen on wimo min kay haydara tan mi anda hen mami haalan ceerno Ousmane kala ko heɓma noon woto wi koko bettuma geddaɗo wi kecce ko wona Allah fof ko mere min hay goto e moon wawana kam hay ɓiɗɗum haram no foti million ngaji neldumi ceerno ma o it's all over now ɗum foof gasi hankadi a faami walla a famani jeehna tak nde jay wayli haala mum wi e dangel maguel eyyi sanda na salminma o wima ko janggo o diwata omo namdo beela a heeɓi message makko o wi mi heeɓi kono I can't mi wawa mbeɗa waɗi busy so arti New York yo noddam bye bye geddaɗo kuppi wonino hedde lebbi nayyi ko sanda ari e Columbus o jippi sehil makko geddaɗo kono oɗo nawimo to galle Dooro en kadi kanko o wi o wawa hoddude e hay goto ɗum fo e wade noon geddaɗo jaaɓi hollude sanda seeɗa e business mum o yaadi e makko o soodoyi auto van ɓaleejo kesopul o wantiri auto mo joguino o wi yo sanda ɗoftumo New York ngam somo yaadi e holludemo hunde e nokkuji New York ko waɗi Amérique wiyede Amérique ko New York geddaɗo ɗo wi sanda ha ɓe daari bec ɗo World Trade Center darino ma won hedde nden duuɓi 5 eko fawi seeɗa geddaɗo wi sehil mum boy a yi ngal ɗo karawal ɓolal jorgal kos ko ɗo World Trade Center wonno kam e Twin Towers mum sanda taƴi haala makko wimo
koma pirtade an kam cikkata komi américain geddaɗo jali sanda kañumne jali geddaɗo jokki o naatani firtande sehil makko ko o haali ko o wi ɗum firti no paamirta ko jeere aduniyankore aduna o fof ha o murliɗi ko ɗo somotono yantude hen kuɓeje ɗiɗi no gonno ɗo juuɗe towɗe baaɗe no soroji jumani ko ɗe towɗe ɗe gonno ha ɗe nandi koɗe towɗe ɗe gonno ha ɗe nandi e gogoy tonoɗe e dow asman a yiyani ko taari en ko fof ko kanje ɓurno towde on wi hayɗe kuɓeje sanda joofi kuɓeje kedde ɓe banggue ñaamo wi no boy ɗe towani no feewi mi sikkani so aɗa ɓuura 35 étage wi he guiƴam aɗa towi de on wimo soroji ɗiɗi ɗi ɗi mbiyeteno ko kuneji ko kanje ponno rik to banggue towendi jaajendi e juutendi fof koɗi étage 110 gonno kono kanje fof ɗe jani ko lawol gotol o wi ko mbiɗa ko 110 étage ɗum ina wawi wonde o wi wonino kay heddoto kay ko beele ina wawi wontude daw komi sikkani wi boy ɗo ko Amérique ala ko ronki wawde wonde ɗo ala koɓe donki so haalde gonga ko Allah ɓe gondi on wimo ɗum ɗo fof boni ko e nder ñalawma ɗum ɗo fof boni ko e nder ñalawma goto o wi ko woni e ñalawma goto e beetaɓe goto kanji ɗiɗi fof naati e nder leydi ha ɗe mbayno ɗe meeɗano wodde ni ɗum ɗo fof mbiɗa ko neɗɗo goto fewji ɗum o wi neɗɗo goto wi on kay timmani hay neɗɗo ko neɗɗel geddaɗo haali jari o wi guiƴam ko guel neɗɗel woni dansere o wi ala o wi te ɓeɗa haalanma gueɗel gotel ha joni Amérique naaɓe nana daddamo o wi ha joni ɓe nanganimo o wi ha janggo ɓe ganda beele ko ngabbuɗo e dow kuɓeje mabɓe towɗe ɗe ɓe mbiyata skyscraper o fayi dow asman walla o naddu e twin towers ɗi nder leydi geddaɗo haali kadi jali sandane ƴeewimo moosi wi ko guel neɗɗel woni molana moole o wi kono ha o serta e George Babaylou Bush o kaboy mbeɗa yanana ngel wona daɗowel kala ɗo ngel wawi nadde maɓe nattu on ɓe jaltina ngel mi anda ko hande mi anda ko janggo mi anda ko Bush mi anda ko lomtotoɗo Bush hunde wotere ina laaɓimi ɗum woni ngel wona daɗowel ɗo ɓe darino ɓe jewta yimɓe woɓɓe tawi ɓe ɗon ɓe ko sapponeji ɓe ko sinuwaji heddiɓe ko tubakoɓe e ɓaleɓe aɓe mbaɗi cete hen sete fof ina wondi e neɗɗo goto gardiɗo ɗum ina haalana ɗum ko faati e nokku o caggal hojomaji seeɗa geddaɗo wi boy en dilli ɓe pokkiti sanda jokki e namde mum an kam holko cikkuɗa duñi Ousmane Ben Laden wadde ko waɗi ko o wi hey wona Ousmane ko Usama o wi ko gotum holko ganduɗa hen o wi mi nani yimɓe ne mbiya wonde o joguiti ko Amérique ko seyɗane mawɗo Amérique naaɓe ko añɓe Allah añɓe julɓe e diine Islam kono min mi jaɓani sanda taƴi haala sehil mum namdikini wona gonga makko cikkuɗa on wimo gonga makko no boy get out of here man umo ɗon mbimi Amérique ko intérêt mum tan yahata Amérique wandaka julɗo wandaka kefeero o wi on sanda wimo kono Amérique elle na walla yahude en wona noon on wimo gedda wi Amérique na walla arabeɓe ne kay mo walli Kuwait mo yaltini Saddam Hussein Kuwait ƴeew ko woni hande ɗo ko e fuutankoɓe boy sinno wonano Amérique hewɓe men koye an tan e hoorema ka yeru laaɓɗo cer nde tampuɗa Afrique central nde a dog teppe ma ñar tiidiɗa Amérique hono ma en na mbayno leydi e leydi ndi
holleyɗele juuɓe jaɓoje ko Amérique jaɓata ko haal no foti fuutankoɓe wonɓe hande Arabie Saoudi walla Kuwait gandumi de ɗeɗo leyɗele ne kewi dak kalis kono julɓe ganda ƴewtan mi nani to Arabie Saoudi to so hajju o gasi ko polisaɓe jiiloto e leydi ndi na namdo kayitaji kala moɓe kawri kayit mum ina gasi so subaka wonno ñaltoyta ko kaso so kikiɗe wonno waltoyta ko kaso o lepte ko adi nde o waɗate refuule gila garɗa ɗo e leydi he a meeɗi namdel kayit haal no foti sukaɓe men wonɓe ɗo temedde ujunnaji no foti Afrique naaɓe wonɓe ɗo million ŋaji te mbeɗa haalanma gueɗel gotel mi nani na haale ko jawɗele julɓe ɓe tan Amérique naaɓe ɓe liggorto ha tenki noon eɗe arabeɓe o guiƴam sanda yum guiƴam an ka compteur tan arabeɓe gadda wi no boy mi waɗani compteur hay goto foof jahat ko intérêt mum min jahanmi ko intérêt am geddaɗo e sanda ƴefti ha laana payi to dunde ndimagu ko toon sanam ndimagu dari sanam o noon ko debbo dariɗo ina jogui e jungo mum ñaamo jeygol e jungo mum nano deftere nden ɓe jettima ha ɓe darima e yeeso sanam o sanda hoyni sanam o namdi sehil mum namdal felore guiƴam ɗum ɗo foof noon ko firti wi boy rewe am tan an ka jaru caggal mbeɗa holluma civilisation aɗa wullito wala wi min komi ɗanniɗo mi arani ɗo jangude Amérique geddaɗo taaƴi haala makko wi a yi ko ɗum ɗo de bonni on kalɗo neɗɗo woni ina foti ƴeftude ɗon gandal ko ɗum ɗo Amérique wawiri yimɓeɓe e nder aduna o Amérique naaɓe ala koɓe jawata ala moɓe jawanta so tawi kay koko faati e intérêt mabɓe sanda wimo a haalat tan Amérique faalaka hay goto ina haale wonde ala ko ɓuuri ɓe mawnikinade gedda wi boy a joomi sen kooti joni ma heɗo émission pular e goto e radio ji New York to gonnoɗa to no woodi émission pular mi sikkani hay Farayse kañum foof e hewde ɗanniyankoɓe Afrique mi sikkani sona jogui radio ji kaaluji ɗemɗe Afrique sanda ngam yidde ɓoccitade e peloje sehil mum ɗe gasata taaƴi haala makko wi eyyi haalnam taw ko o ɗo debbo firti geddaɗo o wiyete ko statue of liberty a yi ko o tami e jungo makko ñaamo ngo ko feetere jeygol ina yeyno aduna o wi ƴew koyɗe ɗe ko callalal maccugago taƴangal sanda heeñi taaƴi haala makko namdi mbate Amérique naaɓe ko maccuɓe gonno geddaɗo wi eyyi a andano ɗum ko Angleterre halfunoɓe wi eyyi andano ɗum ko Angleterre halfunoɓe ko nde ɓe kaɓata e ɓen ɗon nde Farayse naɓe maahi oɗo statue neldiɓe ngam susnudeɓe e haare mabɓe nde wi mande wonno geddaɗo wi ɓooyi seeɗa de o wimo sanda wimo hoto ɓaleɓe gonno mate wona ɓaleɓe Amérique naaɓe ko maccuɓe gonno mate wona ko tubakoɓe Amérique naaɓe kalfunoɓe geddaɗo wi ina woodi ndeɓe kaɓanteno ndimagu nde tawa eɓe kaɓɓuno ɓaleɓe ɓe ha tiiɗi e geƴƴelle sanda wimi ɗum firtani hay hunde aɗa haɓane ndimagu aɗa halfa neɗɗo hono ma geddaɗo namdi namdal bettere neɗɗo hono ma no boy ɓaleɓe gaddirano ɗo ko findinede way tan kono joni ni sen garano ɗo en pinatano en pertatano guite en pirtatano hay batte sanda wimi jaɓani geddaɗo wimi duttoɗen an ka lurdaɗo ɓe ƴeftiti laana ɓe dutti joni ɓe jeehi to nokku goto biyeteɗo
times square e oɗo nokku jaaƴo kewɗo nati lewnyoje e kuɓɓoje ɓe tawi ɗon kadi sanam debbo goɗɗo. Debbo o ina waɗi ɓandu meeru, omo wayno murtuɗo laafa e hoore ni. Nden ɓe jettima e sara sanam o sanda namdi kadi ɗowowo mum. ɗum kadi ko firti américain. O wi so gonga mi anda ko oɗo stati firti, kono a yi ngol bindol mawgol kuɓɓowol geddaɗo joofi bindol ina winda hen around the world. wi eyi mi yi kay ko ɗum firti. o wi ɗum firti ko fiiltade aduna o. Amérique naaɓe cikkata ko kamɓe goni aduna o no diidorino hunde mabɓe foof ɓe bindata hen ko aduna. geddaɗo wi ɓe cikkani kay koɓe yananaɓe ko Amérique woni hakkude aduna o hande. Sanda wima ala guiƴam bate wona wiyete ko kaaba o woni hakkude aduna o, sibu kala juulowo huccita koto kaaba to. geddaɗo wimo wonande julɓe de eyyi kono wona heddiɓe ɓe. o wimo so tawi ko onon o wi so tawi ko noon mbiɗa wadde Amérique woni hakkude aduna mum tan ko Amérique naaɓe, to banggue heddiɓe ɓe Amérique wona hay tus. woni hedde waktuji 5 kikiɗe eko fawi. geddaɗo wi sehil mum yoɓe ƴeftu taxi. ɓe ƴefti yellow taxi, hono goto e taxi ji ooli dogoji hakkude wuro ngo. ɓe ndewi e pont towɗo juɗɗo biyeteɗo Brooklyn Bridge. nden ɓe tacci pont o ɓe ƴefti taxi goɗɗo. ɓe ndewi kadi e pont goɗɗo juɗɗo hono Manhattan Bridge. nden ɓe gasni taccude pont o. geddaɗo wi yo joom taxi o nawɓe to bundi Manhattan. sanda fuɗɗi wullitade wi geddaɗo sehilam aɗa bonna kalis tan. bonnude kalis no way, gonmi koye holludema Amérique. sanda wimo min ɗo Amérique yettima ɗo yettakimi ɗon. gedda wimo ɗum noon ko mbaɗata ɗo, aɗa nana bourse. o wi ala wona to kalisaji beccete to. gedda wi no boy, koto action ngaji jeeyete codete to. wi eyi ko wonno. wi ko e ngal ɗo leegal Wall Street woni, ko oɗo bourse ɓuuri mawnude e lollude e nder aduna o foof. sanda jali wi aduna kadi so tawi ko gonga mi tampi mi heyɗi. gedda wi no boy ala probléme, darnen joni yellow taxi o naaten e fast food ko an wiyata fast food elle biyo faade Fouta. geddaɗo haali jali. o wi fast food walla faade Fouta ala, min jinmi ñamde ko maaroye liɗɗi. geddaɗo an ma may a wonani américain. sanda wimo américain mi yiɗa wonde fuutanke tan 100% yoni kam. geddaɗo wimo sa tampano ma en jahanno Harlem to nokku ɓaleɓe to, ko toon neɗɗo mawɗo ɓalejo Amérique najo kaɓantenoɗo ɓaleɓe biyetenoɗo Malcolm X fellano nangue hoore kella wara eɗen mbawno hayyade Chinatown to ganduɗa sa naati toon cikkata gonɗa ko e nder leydi Sinwaji. ko noonne Little Italy, hono nokku Italy naɓe walla boom Ellis Island, ko toon émigré ji ɗi kewno jippinede so ɓe gumminoma leyɗele mabɓe. New York ko aduna. sanda wimo hol immigré ji. wi he wona ɓe joni ɓe de ko mamiraɓe Bush en. geddaɗo haali jali. sandane jali. ɓe jeehi ñamirde wotere Sénégal naɓe wonde Broadway. ɓe kirtima toon maaroye liɗɗi. nden ɓe gasni hirtade ɓe payi to boutique Sinwa hono Kilian. geddaɗo o oɗo somima sidiji ha heewi. o somima kadi marchandise goɗɗo. ko nonne o walliri sanda no somori ko fati e tisetaji montoruji lone e ko nandi hen. geddaɗo sodori peruji 4 kawase. sanda ƴeewimo wimo
ko mbatta ɗe kawase mate wona nane subaka tan ɓorniɗa kese. Gedda wimo no boy mi ñaldi e kawase gila subaka kay mi findata hen ɗe tunwi. Sanda wimo guppa. Gedda wimi wuppa holko wuppiɗo kawase e slip ɗeɗo gueɗe kay so tunwi tan mi weddoto e gabis mi sooda goɗɗe a meeɗi yiide mbeɗa wuppa ɗeɗo gueɗe. Geddaɗo namdi wondude e mooso. Sanda daarimo darki felore namdi mbate wona ko machine wuppat. Gedda e joni noon ko machine aranta comcima galle walla ko an nawata ɗi machine. Sanda jabaki o natani fewnude ko somi ko nonne geddaɗo nden ɓe gasni haɓɓude marchandise uji mabɓe ɓe ɗacci foof e boutique chinois o ɓe dutti Fulton Street ɓe payi hôtel mabɓe